جومي ما نملوتنا بتاني نبي بتانو ما مرسيا أي جابك تولي أنبا بنودي دوي إنولا بها دولي كبتتا مرسيا kala dewɗo Allah e oɗo jamma darɗe ɗiɗi darde fof fatiha darde heddinde nde adanne mbaɗa qul huwallahu laabi jeeɗiɗi darde ɗimmire fatiha qul huwallahu laabi jeeɗiɗi calmina Allah wi yaafimama bakkatuji ma gadinoɗi e battidiɗi o taga malayika goto mo ganduɗa koyɗe muɗum ina jeeɗaɓiri leydi hoore muɗum ina woogo e al arshi malayika o holko jogui 70,000 janahin ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi wibju o fi kulli janahin 70,000 rasin o fi kulli rasin 70,000 wajhin o fi kulli wajhin 70,000 fammin o fi kulli fammin 70,000 lisanin o fi kulli lisanin yusabbihu llahu 70,000 lugatin bandiraɓe ɗiɗo baraji fof ko juulɗo ɗeɗo darɗe ɗiɗi jeeyi ganden wadde rewde Allah hande oɗo jamma ɓuuri ujunere lewru ndu baraji mum ina ɓuura wuurde ujunere lewru ndu ɗum noon ganden oɗo jamma hande ko jamma mawɗo e jammaji nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon en jiiɗano junnade no feewi en barkodirima haha assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin belti hen no feewi noon o Hammady Sy nane ɗo ƴettuɗa micro o e wonko kalɗa ko kalɗa kadi ko noon annene kadi ka amin ñagono Allah yo Allah juuno mon balɗe moƴƴon moƴƴina battane mon bi jaahi rasulullah so tawi noon a yimi nelaɗo sallllahu alih w sallam ha a dañi kadi yimoɓe Allah foti farnade ko woni ɗo ko fof ko yimata ɗo ko fof ala fof ɓuuɗo weldade somi yimi ɗo tan yimɓe fof goyat ɗum Allah fof yimɓe fof ne gandi kono sa yimi ha dañi yimoɓe tan jooɗan kadi poftina hoore ma alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa yetta Allah no feewi ala hankkadi yoni alhamdulillah rabbil alamin sa dañi jimo tan yoni alhamdulillah rabbil alamin min ñagonto on ko yo Allah junno balɗe mum yo Allah moƴƴin battane mum yo Allah hokkon annode rasulullah sallllahu alayhi wa sallam amin ñagono Allah mawɗo gonɗo ɗo o yo Allah juuno balɗe ɗe mbi jaahi rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wonko yiiɗa haalede ha heewi kono wawa hejje ɗo ɗum noon yambatinima wuuri assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقيها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو
السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحييها لمحيي الموت إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون عليها أفمن يلقي في النار خير أم من ياتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير صدق الله العظيم هو رأسي بدجعة المصدر نور بن الحاج محمد نبي المفتح أعوذ بالله السميع العليم من الرجس النجس الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وبعد فاعلم أن علم القرآن أجمل ما به تحلى الإنسان وخير ما علمه وعلمه واستعمل الفكر له وفهمه وجاء في الحديث عن المهرة في علمه مع الكرام البررة وجاء عن نبينا الأواه حملة القرآن أهل الله لأنه كلامه المرفع وجاء فيه شافع مشفع وقد أتت في فضله آثار ليست تفيء بحملها أسفار فلنكتفي منها بما ذكرنا ولنصرف القول لما قصدنا شغال يتود الله جلد النبي صلى الله عليه وسلم ko salminde bandiraɓe e yeeso raɓɓiɗinade en jiiɗa junnade ko wiya koko renda kadi so wonani en dokkama konngol en kalatano en jonninto tan e heddiɓe ɓe kono noon nde wonno Allah so hokkima ni'ma a yettat ni'ma o en jetti Allah noon min mi ɓami arde ɗo somi juumani gila 94 mboɗo woni bayde tokoso ceerno Abouni woodi nden gadimi missude to gilnen ha joni mboɗa ɗo mboɗo missa baydam missanoɗo joni eyyi baydam ɗum noon ko yettirde Allah alqur'an kala ko neɗɗo yettiri Allah ko wona alqur'an o yettani Allah ɗum waɗi joom deftere o wi ya faam kala ko neɗɗo ina farnaro e aduna e lahara ko gandal alqur'an woni hoore kadi woni wattande kadi kala ko ina ande kala ko ina jange alqur'an ɓuuri handude e jangede kala ko ina gollore e miijo e haqqille e karallagal e fasintagal koye qur'an ittete ari e hadis annabi o sallllahu alayhi wa sallam annabi men musnatoɗo o kalto jooɗi o watta ko ko holɗum hay goto anda ko musnoto ko woni ko tawilaji tan gonɗo o wi ari e hadis makko kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam kala dondiɗo alqur'an janngo yawmal qiyamati ko malaikaji biyeteɗe kiramin barara en on jangi ɗum e abasa ɗo famɗude ko jangi ɗo heeɓi abasa kiramin barara utilal insanu ma akfara malaikaji ɗin ɗon ko ɓen cawdotoma mbaɗatma escorté wadde en gandi kam so neɗɗo jangi qur'ana hulani lahara so huli tan ko jangi ko mataw fewani wa jaa an nabiyina al awahi hamalatu lqur'ani ahlullahi ari kadi e hadis annabi o sallllahu alayhi wa sallam
o wi rondiɓe deftere Allah ɓe o wiyani denɗo deftere Allah nde de an denɗo e dondiɗo gona gotum ala denɗo ko kurɗo sarɗiyeji ɗi foof dondiɗo noon komo rattal baqara wannasi so janggi a ittata hen bonnande ko wayno ceerno denɗam woni yimɓe ne gandodir noon fami ko ɓe goni hamalatul qur'ani ahlullahi ɓe mbi Allah ko tawi mbiɗa noon o wi ahli ahlu rahmati wa khasati kamɓe goni korejam kamɓe goni koreji yurmedam kadi ko min hertiniɓe e hooram Allah wi ko lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad o jibinani o jibina ko ala pas kono noon yimɓe alqur'ana e roniɓe deftere Allah ɓe ko ɓe goni koreji makko saabu holɗum li annahu kalamuhul muraffau kala ko haalate kala ko jangtete alqur'an ɓuuri ɓamtade kadi wa jaa fihi shafi'un mushaffau ñande yawmal qiyamati joom alqur'ana ina tefana 70 bandiraɓe ma koreji ma simmotoɓe yemba yaroɓe sangara janggo yawmal qiyama tefanaɓe naata aljanna koye qur'an tan heɓate hay Bob Marley wa jaa fihi shafi'un mushaffau wadde kala ko neɗɗo ina rewindo yo yaafaye alqur'an karim mo jangani qur'ana funti hoore mum sa nimsi a wi a jangani noon yawat feere ha sa dañi ɓiɗɗo jangguinamo ceerno ɗum ɗo ko gonga so wonano gonga tawanno ko iwi ma kana lillahi dama wa tasal wa ma li gayri llahi in qada wan fasal so wonano Allah 94 ha joni eɗen gara ɗo te en gurnani koye men en gaddani ɗo koye men te so yonti gonte koye janjude yidde arde ɗo wadde bandiraɓe ko mbatten ɗo henno ko enen ɓeeɗo ala ko ɓuuri ɗum yodde kadi en potani yebde hay goto sandaji Fuuta potani yebde hay goto kaari gonga sandaji Fuuta noon mataw ko Fuuta jeeyi inde nde kono kala almudo naati hen kala almudo guurɗo almudagal naati e ɗum ɗon almudagal bandiragal ɓurani ɗum ko almudo jiidirta joni on jiida wuuro on jiida leñol on jiida to jeeɗon koloɗamo hoorema koddoni suudu saɗa yaaha sokra wolisma o sokra wolisma sonno ko seke c'est-à-dire ndenduɗa suudu so ara yaɗo sogat bata makko ha tiiɗo waɗa caabe poos so dañi kannaro ɓeyde hen walla o soko wima daro bowal hami arta a jarama bandiraɓe pasnoɗen almudagal kala mo fasnaki almudagal fasnaki hoore mum yo Allah hokki en fasnade almudagal ɗum ɗo noon ngal ɗo dental oɗo da'ira Allah addiri ittimo to addirimo ɗo ko saaha fo yen ciftoro koye men ganden hol enen en jiiɗa junnade oɗon jarlo oɗon jaafo sabu waɗani kam wakimo mene ngasuma yete ɓerdam koye maɗa koni saji wono jeeyi ɗum ɗo Eri noon ewnon dillata jommane wi becci fosaraji holi jooɓi ma non nootiɗa fittani dewi fittanuma ñalma ko ɓuri ɗum mallogol fa o wahima ko wahima kursiyo yombade wi woli joomi mo ɗum lootiɗa fittani dewi fittanuma kursiyo ayi jooɓe ka toɗi annabaɓe no ɗiɗoyi e nulaɓe ha ɗoni keɓtata korsiya jomma
أكيدكو جنور ما قرشيا سمودني كونكوا من الناصمة يتبرنا أدخلي ولجتنا ما يمر ربط الوتار بابا ما يدري بدي مصطفى يدوم نادو وانا ما بجول وي دندري سكي ولي ملائكه الذي بي جامع عمل جم فبو يرمو يرمو انا لا رسوليتي والحياه الذي على من بدعه تقول جومي عليكم بل عليكم كذا عليكم هاجر امي يقول لك يقول مصطفى دفنا من جابه تياتو يتنا من نرال تياتو تيدوي لبي جيغو يتني امينه دون مصطفى وحقيقي بوكا نيوم كوغورين النبي سطوي او الذي يدما في محمد كده مولد حاسد يوتي يوم النبي لبي موي كوبي ادم سيسو ادريسو تيدو جال نوهود ابراهيم دون دبوب كابا ما تيدو النبي موسى Makka, juri kala before you to eat. Juri make a juri tell you to jail. Tell about Dawi. Tell me to call a man but to Subagadi in this not someone had that would be to